jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe o Pindi TV min calmini on ɗo mawɗon wonde dunde baba damade kala min bisimmonde kelle gatande roɓindo jandi talata sappo lewru mars 2025 bisimilla wona kelle gatande roɓindo jandeji pudortonen ko jande rewmi quotidien ɓe garti koye on coopération judiciaire entre le Sénégal et le Maroc to banggue jokkodiral tipodiral hakkude leydi Sénégal e leydi Maroc to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko dumbaɓe ɓe ko abbi temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayi e jeenayi ɓiɗɗo leydi Sénégal najo dumbaɓe toon to leydi Maroc hiide jande rewmi quotidien en capanɗe tato e jeetato hande o saaha mi binditima gam artirede ɗo e nder leydi Sénégal rewmi quotidien arti labitinde wonande ngal tipodiral hakkude leydi Sénégal kamɓe leydi Maroc joofaki omo ganduɗa ko kay tigui woni Macky Sall ancien président de la République du Sénégal jande rewmi quotidien arti yiide wonande omo ganduɗa ko Mansour Faye kaɗaɗo yaltude leydi Sénégal caggal nde yinno wadde ɗanngal mum toon to Jidda haɗama yaltude toon to aéroport international mo Blaise Diagne jayde l'info quotidien ɓe garti koye convention entre le Sénégal et le Maroc lueur d'espoir pour 299 détenus hendu ɗo baɗɗaminare ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji leydi Sénégal naɓe dumbaɓe toon to Maroc yiide l'info quotidien ɓen ɓe ganduɗa ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayi e jeenayi ɓesguji Sénégal naɓe dumbaɓe toon to Maroc ɓe garti yiide wonande hen capanɗe tato e jeenayi binditima gam artirede ɗo e nder leydi Sénégal kono en jeeya ko ɓe dewira ɓen ɓesguji leydi Sénégal ko yiyete ko to banggue wonande ɗanle ɗe ndewadi lawol drogue hani escroquerie yande e yimɓe to banggue guyka hay ko nandi hen jayde l'info quotidien arti hen jayde le public ɓe garti koye on accident baɗɗo toon to Kolda ko enseignant jangguino e joom suudu mum kawri e ladial e on accident le public arti e on mo ganduɗa ko kay tigui woni Mansour Faye kaɗaɗo ɗangal mum caggal nde yinno waɗoyde umra mum toon to Arabi toon to Jidda ko kay haɗa yaltude leydi Sénégal to Bawal laaɗe diwoje e leydi Sénégal le public arti e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni CNTS Confédération nationale des travailleurs du Sénégal ko kañum holli metti mum e o saaha noon to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko laamu ngu e ngol diwgol ɓen ɓe ganduɗa ko ɓoroteɓe e golle muɗumen jayde le public arti hen jayde les témoins ɓe garti koye cité Faysal on cité hakkude ministre DG hani e magistrat en ko kañumen ne wayno o saaha noon goni e jogui kulkuli yaltinede e on cité yiide témoin ministre DG et magistrat sous la menace d'expulsion ɓe garti e doggol yoga ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe toon ministre Ousmane Diagne ene jeeya hen Maxime Jean Simon Ndiaye Ousmane Ndiaye Issa Sall Maguette Sène Alioune Sall Khoureychi Thiam omo ganduɗa ko Mamadou Elimane Kane yiide jayde le témoin ɓeɗo kala ene jogori ittede e on cité caggal nde konno toon jayde point actu ɓe garti koye plus de 300 Sénégalais croupissent dans les prisons marocaines ko abbi temedde tato ɓiɗɗo leydi Sénégal najo dumbaɗo toon to Maroc ne wayno oɗo saaha ne joga ɗaminare artirede ɗo e nder leydi Sénégal e yiide Boubacar Seye Horizon sans frontiére holliti alay saago laamu ngu wawa yaccinde ɗen golle e leyɗele ɗe e yiide mo ni alay saago laamu ngu taƴa ministre mo ganduɗa ko kay tigui jogoto ko yete ko migration international point actu arti e Mansour Faye kaɗaɗo yaltude leydi Sénégal hanki o toon to Bawol laaɗe diwoje leydi Sénégal saabi beddugol makko gawe e nguɗo laamu holliti ko hande o ɓuuri darade ngam haalde jiyande makko kono kadi e yande e laamu ngu caggal nde o teski tiɗallaji kamɓe saggaji ɗi ganduɗa ko ene tawe e nder leydi ndi jayde tribune quotidien ɓe garti ko situation économique catastrophique du pays le tribune quotidien ɓe garti koye Ramadan et carême impacté la cherté de la vie affecte le jeune ɓe garti koye o saaha noon caggal nde wona e lewru korka kono nde kadi korka ɓen ɓe ganduɗa ko Isayankoɓe ɓe kollitima o saaha noon to banggue caɗele to banggue cogguji ɗi to banggue gurdam ni no ɓeydori ni ha seki ada yiide men noon e saaha kumtari caɗele nde ganduɗa ko ɓesguji ɗi ene tinno ɗum to banggue wonande ko cogguji ɓeyduɗi ɗi hani ko jaranno gotel nde wayno koko ɓesda ha laaɓi tati e yiide jayde tribune quotidien ɓe garti omo ganduɗa ko activiste arɗo ñing baɗaɗo garde à vue caggal nde o hetta toon to cyber criminalité jayde las quotidien ɓe garti koye kanko horejo leydi ndi hanki o jaɓɓima ɓen ɓe ganduɗa ko fedde UMS union
des magistrats sénégalais yiide jayde las quotidien kanko horejo leydi ndi o yindiri e sehilaɓe makko jayde les échos ɓe garti koye campagne agricole 2023-2024 Kolda nouveau leader dans la culture du riz ɓe garti toon to diwan bo Kolda dañi konga mairie hesiri to banggue ndema maaro ɓe garti toon to diwan bo Saint-Louis arti place tatabo to banggue wonande ndema maaro les échos ɓen kolliti wonande kono kadi teskugol ko yete ko ustugol ndema ko yete ko soble kam e pomme de terre e gon wittu waɗango e duuɓi 5 jawti ɗiɗi e yiide jayde les échos kono ɓe garti ko abbi e temedde tato ɓiɗɗo leydi Sénégal najo dumbaɓe toon to leydi Maroc jayde peuple quotidien ɓe garti koye Yoff et son village traditionnel Lebu exige sa libération ɗum noon koye dumbugol kanko Dahirou Sarr ɓe garti e Yoff hani e toon to ganduɗa ko toon tigi woni koɗorɗe kamɓe subalɓe taweteɓe palol dande maayo guejgol ko kamɓe kala namdi e kuuɓal gaccitgol mo ganduɗa ko Dahirou Sarr nde heɓata wellitare e yiide wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni subalɓe taweteɓe toon to palol dande maayo hango ngo to Yoff e ko tari ɗum jayde l'éveil quotidien jayde l'éveil ɓe garti koye rencontre avec le ministre du commerce et les boulangers renonce la grève caggal nde ɓe joddi e mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo commerce julago kanko mo ganduɗa ko Serigne Gueye Diop ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni fedde fiyoɓe mburu boulanger en ɓe kolliti ɓe gacci kala ko fatuno ɗon e hofgo juuɗe goɓe gandoyno o wadde e balɗe garoje ɗe jayde suite quotidien ɓe garti koye golle hakkude e leydi Sénégal kam e leydi Maroc to banggue ko dumbirdu ɓe kolliti noon ko abbi e temedde tato ɓiɗɗo leydi Sénégal najo ana jogori artirede ɗo e nder leydi Sénégal kono kamɓe sardiyankoɓe ɓe hande o maɓe daw e on projet de loi jayde suite quotidien arti jayde le quotidien ɓe garti koye dépossession des villas Faykal la cité qui cache la forêt ɓe garti e on cité Faysal ɓe kolliti noon ko ɗum ganduɗa ko toon tigui jogori wonde ƴaɓorguel laamu ngu wadde junggo mum ha joni yoga e won cité ji heftude ɗum ɓen ɓe ganduɗa ko jaggue laamu ngu ana jogui toon kodorde e yiide noon wonande le quotidien ɓe kolliti e yiide wonande caggal nde yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko jaggue laamu ngu jogori kodorde mumen jogori heftede toon to cité Faysal ko noonne kadi laamu ngu ana jogori jokkude ɗum e yoga e won cité ji ɗo e lamorgo leydi ndi kamɓe le quotidien ɓe garti e Mansour Faye jinnoɗo wadde umre mum caggal nde o hatta toon to Bowal laaɗi diwoje ngal leydi Sénégal AIBD yiide kanko Mansour Faye ko hande o ɓuuri darade ngam ha joni jokkude haalde e miijoji makko kono kadi weddade gawe laamu leydi Sénégal bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomo e kelle gadande robindo jandeji subaka hande o min dokon aadi alarba janggo so hawre welede Allah